Hannde ko juma 31 lewru octobre 2025. Musidɓe yiɓɓe, nokku kala ka wonɗon men e jentorde ma ndarirde, men salmini on, men wi on ko saɗi moɗon, ko toli mon ka page mon Bantiŋel TV. Eɗon geli e jumaaje ɗen fop wonay ko yiitiduɗen fiyo men wawa wattude e sokeje mon kumpite ɓurɗe hittude feƴƴude e nder yontere nden. Hannde kadi jooma leyɗe ɗen e kambuli ɗi newnani en ye yiitidu. Kono ado en fof kintinde wano wowiri noon, wonay taw ko min watti e sokeje mum kumpite ɗe wonɗen e honorde ɗen. Ko yiite nge andaka fi mum taw woni ko wawi ɓuɓɓita e dow haray e ɗi magasin ji nodditirteɗi ɗo haray kañum OTD multiservice, ɗum ko ka tuffunde kala mo ko Alpha mo Labe, ka ligne des banques e ka maketi e mawɗo Labe ka tawata noon haray e dow jonnidira juuɗe yiite ngen ɗo wonno ko wawa a huɓindede. Morandu no feƴƴiri wone ko min wawi wattude ɗum e sokeje mon ka a journal ɗo. Si tawi woni en feƴƴi ɗon e yewta e fi kun jiw makete kun ɗo Ummu Diallo, jiw markun duuɓi 3, ka tawata o wonno to haray ko dola e kadi lajal makko woni ko huɓina e nder ɗum. Gouvernement o woni ko ƴetti pehe ka ɓe fodi wonde ma ɗo ɓe gere gerte ɗin foppo. Han on faggitani ɗo waɗugol ndu muradu añini ndu yaggine ber embere bonnereji makko ɗin. Musidɓe yiɓɓe ko toɓɓe jane ɗen ni wato woɗɗito en tinde joni firten a fensiten. Mi salmintini on, en hollay wonde ma ɗo haray e accident de la circulation ji ɗin hino jokkiti, hino naadude yurmede ka nder galleji men ɓaytima ɗo. Haray o alarba yawtuɗo ɗo ñande 29 octobre 2025, ko minibus ɗo marque RC 6428T e ka tawata to kunko boɗɗum o iwruno kun Kisidugu woni to ko waɗi accident e ngol lawol ɗo hakkunde Kisidugu o Kankan. Haray noon ɗum ɗon ko ka quartier Bordeaux woni ko waɗi. Ko ɗum woni ko humpiti ñokkondoɓe amen ɓe guinematin.com. Haray noon on accident hulɓiniɗo ɗon wonno ko wawi huɓinde lajal sonnajo goto ka tawata on hari hino wonduno e bobo mum on ka nder oto e mana do sonnajo marɗo duuɓi e haray 36, ka tawata himɓe 13 kadi woni ko wawi barmude fota nawre ka laptane. Haray noon en hondintine wonde ma haray kun oto on ɗon no mi holliri on noon ka honorɗe ko iwruno kun telen ma Kisidugu woni ɗo ko wawi wadde on accident a hulɓiniɗo ɗon. Madu Dumbuya ka tawata ɗo on haray himo tawa ɗo e tawdaɓe e halfinaɓe e syndicat ɓe ɓen telen ma ka maɓɓe ton. E ka tawata himo tawda kadi e wallitiɓe ɓen, wannoɓe on accident wonno ko sifi ko honno murandu feƴƴiri. Min hari miɗo iwrude ka gare routière. Miɗo fewndo ka station Bordeaux, on tuma mi yi himɓe no mooɓi, ɓe holli law wondema accident hino waɗi ɗon. Mi hewti kisan, mi tawi himɓe am ɓen no ɗon. Min wallindiri, min nawi barmuɓe ɓen ka laptane, ka tawata hari sonnajo goto woni ko lajal mum huuɓi. Koye minibus woy non, ko ƴetta ko yata e himɓe 16. Mi anda non ittiri himɓe ko wonno nder ton. Woni ko holli. E sengo makko non haray e kañum Lansine e Kuyate ka tawata ɗo haray on ɗon kadi hino tawa ɗo e waɗɓe accident ɓen e lawol ɗo hoccoranan ko fu nun. Ka o tawa ka laptane régional Kankan wonno kanko kadi ko sifi ko honno ɗum feƴƴiri. Oto wangal ko gorejo an jeygal. Hari meɗen iwrude telen ma Kisidugu, min yara Kankan. Ko on tuma woni ko accident o waɗi. Sonnajo wonno ko lajal mum huuɓi. Min hoore an nden honki vitre je ɗen ko ɗum woni ko barmini lan. Himɓe buy woni ko barmi. Mi andintine on no wondema ngol lawol Kisidugu Kankan hino boni fota ko wona seeɗa. Yo gouvernement on dartuɗon, sina ɗum haray moƴƴana jamaji hutorayɗi ngol lawol. E sengo maɓɓe non haray ɗo a halfinaɓe e service urgence on telen ma ɗo ka laptane régional a Kankan, kamɓe kadi ɓe daginno wonde maɓɓe hendike himɓe 13 e kadi goto o mo lajal mum huuɓi. Ɓe holli kamɓe kadi. Ɓe hollu non men wondema accident hulɓiniɗo no waɗi telen ma Bordeaux ka tawata ko ka lawol Kankan Kisidugu. Ko ɗon kisan men immini kippu hewti e nokku on. Ɓayti maɓɓe hewti ɓe addanno men ɗo himɓe 13 barmuɓe. E sonnajo goto mo lajal mum huuɓi ka tawata on hade ko nene bobojo. Ka sayon fewndi ɗo ɓen barmuɓe ɓe fof maɓɓe heɓe fi nyawdegol. E kadi o ɗa men naɓimo ka morgue. Woni ko holli kañum docteur Mamadi Kondi. Si en feƴƴi ɗon, haray no mi holliri on non ɗo ka hunorɗe, ko o yiite woni ko ɓuɓɓiti ɗo, haray e kañum magasin ji ɗin. Ɗum ɗon non ko ɗi magasin ji nodditirteɗi OTD multiservice. Ɗum ɗon non ko hannde tigi e o juma 31 lewru octobre 2025 ka tufunde Karamoko Alpha mo Labe. Ɗum ɗon non e ko e nde nokkure wiyetende e ligne de banque ɗo, e mana ɗo ka maketi e mawɗo Labe. Haray non ka sayon fewndi ɗo anndaka taw ko honɗum woni hoore e binde haray ɓuɓɓintingol nge yiite ɗon. E kadi ɗo ko tawata kon fayda haray sapeur pompier en hino mankiri ka sayon fewndi ɗo fota ko wona seeɗa. Haray citerne wa ngal fi ɗanningol yiite ngen, ɗum ɗo wonno ko waawi addude tallal lakke seeɗa. Kono jamaaji ɗi wonno ko wallindiri ɗo, haray jonnindiri juuɗe han naɓi ɗo haray e banque ji wonɗi binde ɗon. Mo kala addi ko waawi fii ɗo haray waawugol huɓɓindagol yiite ngen. Ko ɗum holli wondema yiite ngen woni ko huɓɓinda, kono anndaaka taw haray ittiri e bononda ko waɗi ka nder yiite ɗon. Min artanoye on e ndun muraadu ɗon. Si tawi woni en feƴƴi ɗon, en hollay wondema ɗo haray ko sorti samɓe e Guinéen ɓe wonɓe ɗo haray ndi leydi Mauritanie. Woni ka sayon fewndi ɗo hino feƴƴinde sattendeji fota ko wona seeɗa tele makka leydi ton. Tippude e ko tawata kon ɓen ɗon ɗo haray hino heñña e joge e mana hiɓe kasa e kadi ɗo fii maɓɓe alaka hay wolede. Ko ɗum woni ɗo haray ko humpiti ɓe ñokondoɓe amen ɓe africaguinee.com. Haray noon ka sayon fewndi ɗo ɓen ɗon hino joga joge muusuɗe e sattuɗe fota ko wona seeɗa ɓaytima. Woɓɓe e maɓɓe woni ko holli wonde maɓɓe ala ñamminede moƴƴa e kadi ɗo hiɓe e sonji ton. Piiji kadi ko ɓe e toñira kon hina ko ɓe faggitani e waɗugol. Haray noon goɗɗo e ɓen nangaɓe ɗon ka tawata o jaɓano weɓitude inde maɓɓe, kono ɗo o holluno wonde ma ɗo haray si hunde waɗaka buy e maɓɓe wone ko laje mum wawi huɓɓude ka nder kaso ton. Ɓaytima ɗo haray woɓɓe no ton hiɓe nawni. Si en feƴƴi ɗon, fayin e muradu wotru ndun e yewta e fii o maketeɗo Ammara Camara ka tawata on hino kasa gilande may nde hitande 2008 ka tawata himo toñinano to haray huɓɓingol lajal goɗɗo ka tawata ɓe holli wondema haray ɗon, ɗum ɗon koko moƴƴina tun waɗa e hoore makko ɓaytima hina kanko faggitani waɗugol ndun muradu hulɓinin ɗon. Ko ɗum waɗi si tawi woni hiɓe tori gouvernement leydi Lagine ndin haray yo wallitoɓe ɗo fii kamɓe kadi yoɓe wawa hetta e ɗon ɓaytima ka sayon fewndi ɗo. No ɓe jogori noon telen ma a ka kasoji haray Mauritanie ton hino satti fota ko wona e seeɗa. Feƴƴen ɗon holle wondema gouvernement leydi Lagine ndin woni ko hirsi haray do o toŋi e fii warugol no wariri wo daabeji ɗin hiɗon geli haray jamaji buyi e ɗi yananaka wona e dow ko wari daabeji. Tentini noon si tawi woni ɓe haɓɓidi gilande ma e remoɓe han e newoɓe woɓɓe wona e ko faggitani dow haray warugol daabeji. Ko ɗum ɗon no woni haray gouvernement leydi Lagine ndin holli wondema gilande ma ɗo hiɓe toŋi hirsi kekeru o faggitanagol waɗugol ɗi muraɗi ɗon. Haray noon kala a faggitiɗo waɗugol ndun muradu ɗon hande kadi ɓe holli wondema ɗo haray wonay ko o yagginande fawa e hoore on tigi. Haray noon ko ministre ɓe nayo woni ɗo ko hawtiti waɗi batte jungo e ndin kaydiri ka tawata ko ministre halfinaɗo o niwgol ngol ɗum ko kañum Félix Lama, wattudade e ministre haray remugol ngol ɗum ko kañum Mariama Siré Silla, wattudade e ministre halfinaɗo koɗoli e misiddaji ɗin ɗum ko Ibrahima Khalil Konde, hannaɓi e ministre ɗo halfinaɗo o hundari ndin ɗum ko kañum Jami Diallo. Ɓen ɗon nayon no woni ko hawtiti waɗi batte jungo e kaydiri fi hollugol ɓe toŋi ɓe hirsi kekeru warugol daabeji ɗin no wariri wo. Ɓaytima kala faggitaniɗo waɗugol ndun muradu hande kadi wona e on tigi ko yaggina ber embere bonnereji makko ɗin. Feƴƴen ɗon no mi holliri on noon ka hunorɗe haray gouvernement leydi Lagine ndin fayindo woni ko waɗi yewtere molanande ka tawata ɓe holli wondema fi ko humodiri e koko kun jiwun, bobo markun duuɓi e 3 haray do e lebbi 10. Ɗum ko Ummu Diallo dola e kadi e wara e ɓawto ɗum. Ɗum ɗon accirtake ni tun. Ɓe fodi wondema ɓe gere gerete ɗin foppo. Fi to haray yaggingol ɓen faggitani ɓe waɗugol ndun muradu añinindu e hulɓinindu fota ko wona seeɗa. seeɗa. Haray noon ministre Charlotte Daffé halfinaaɗo ɗo haray e hiwgol to kañum paykoy koy e sonnaaɓe ma yimɓe ɓe waawana hoore mum, holli wondema o daroto o dankaranno, o rewa e laawi haanaaɗi reweede ɗin foppo e kadi jamaaji ɗi wona ko walliti mum, fii yo ɓe waawo heññude e joge ɓen faggitaniiɓe waɗugol ndun muraadu añiniindu, e kadi ɓe yaggine ɓer embere bonnereeji maɓɓe ɗin. Ɓayti maɓɓe holli wondema haray e yiitugol fure kunji on wonno ko yiita ka quartier, haray Ferima ka ɓe holli wondema jamaaji ɗin telen ton wonay ko jonnindiri juuɗe ɓe fof maɓɓe hamɓe waawa yiitude ɓen faggitaniiɓe waɗugol ndun muraadu añiniindu e hawniindu. Ka jokkitagol no yewtireeji makko ɗin, haray kañum ministre on holli wondema himo yarlintini ɓeynguureeji ɗin fii ko fewti ndun muraadu sattundu e yurmundu ndu ɓe heɓi. Tentini non neene kunjun, kono o fodii ɓe si Alla jaɓi muraadu ndun luttirta non. Wonay ko faggitaniiɓe waɗugol muraadu ndun woni ko heñña e joge, e kadi ɓe yaggine ɓer embere bonnereeji maɓɓe ɗin. Musidɓe yiɓɓe, en ardi haa ɗo fii ko fewti e kumpite ɗen. Miɗen weltani on ko accitoton kon saayiji mon hittuɗi fii humpitagol ka Baltingel TV. E yiitidi e saayijere ɗin fii yo men waaw wattude e sookeeje mon firooje kumpite goo. Wassalam.